من سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا. قال المؤلف رحمه الله: المجلس الثامن في بقية أقسام الناس في الصيام وأحكام القضاء. بعد حمد الله سبحانه وتعالى والثناء عليه بما هو أهله، ثم الصلاة والسلام على عبده ورسوله أفضل الأنبياء الأطهار، وعلى جميع الأصحاب والتابعين والآل. قال رحمه الله: إخواني، قدمنا الكلام عن 7 أقسام من أقسام الناس في الصيام، وهذه بقية الأقسام. القسم الثامن دراب جلبين در مجالس رمضان. شيخ العثيمين رحمه الله كنكو ويتباو يتكي الله يوتكي صلاة دو النبي جماكو صلى الله عليه وسلم انون آلو انماكو صحابو انماكو دين تكي بمو ويتا مجلسا جيتا تبكا en bolwanan ko larani ko horino har yoga himbe gebe himbe ha ko larani suumay non kiitaji yokki suumay ha ton en bolwata ha majlisa kaado be muyo jawmirawo subhanahu wa ta'ala. O wiyata onon derɗiraɓe, min handini no bolle ko larani geɓe jeweɗiɗi nder geɓeji yimɓe ha lewru suumay ha suumaki suumay e ha ɗo bo ko lutti nder geɓe man. O wiyata yeɓre jeetatabre: alhaidu فيحرم عليها الصيام ولا يصح منها، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في النساء: ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. قلنا: وما نقصان عقلنا وديننا يا رسول الله؟ قال: أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ قلنا: بلى. قال: فذلك نقصان عقلها. أليس إذا حاضت لم تصل ولم تصم؟ قلنا: بلى. قال: فذلك من نقصان دينها. متفق عليه. والحيض دم طبيعي يعتاد المرأة في أيام معلومة، وإذا ظهر الحيض منها وهي صائمة ولو قبل الغروب بلحظة بطل صوم يومها ولزمها قضاؤه، إلا أن يكون صومها تطوعا فقضاؤه تطوع لا واجب. يبر جيت تبري هالك ولارني همبه ها سومو بلور سوما ابن بسومتاكو. ها يبر جيت تبري كولارني دبو مرضو الآدم حرمي دوماكو وسومو سومي bal suumay man sahatako ko o suumake ma, ngam konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wari hal ko laarani rewɓe. O wiyata: mi yeyni himɓe naqqisa hakkilo en e diina en, nden bo ɓuri kamɓe ɓuri wato tastingo jawmu hakkilo har gorko marɗo anniya ko luuti onon rewɓe. nden rewɓe goo wiyata annabijo e ɗume naqqisaki hakkilo amin e diina amin nulaɗo Allah. Annabijo wiyata ɓe: yelikani on anda hande debbo to seedoto seedaku muɗum reeta seedaku gorko? ɓe mbiyata non. nden o wiyata ɓe fayin ɗo, o wiyata annabijo man wiyata ɓe: ɗo on woni naqqisako hakkilo debbo man. nden annabijo wiyata: yelikani debbo o to o hayli, yelika o juulan ko ma bo o suumoto? ɓe mbiyatana non fi woni wato o suumata ko o juulata to hayla ma ko waranimo. nden annabijo wiyata: ɗo woni kadi naqisaki diina debbo. hadise ol mangol muttafaqun alayh, imam Bukhari e Muslim fillingol. nden ko woni hayla ɗo ɗum ƴiƴam on iyam wato ɗabi'enkeha. iyam man ɗabi'enkeha wato kaɗo ila kala debbo fu ɗum andi iyam man ɓawo to na o penpeno ha ñalɗe andade har lewru fu. to ni hande hayla mako kanko debbo man wangi, nden alhaali maako oɗo suumi
ko yaa e wato mutgina yeso mutkinange be leppande ni bi mana minti hoy seeɗa nini iga wato ɓe ceetinayi nden o nani wato iyam ɗam wari suuma e maako ñalde man ka wonnake waajibi dow maako o yoɓa suuma e man sina to o lattake no oɗon no suuma no sunna wato ɗoora yeere ɗo bo wato yopki ɗoora yeere man ɗum ɗoora yeere wonde feere na ɗum waajibi wa ida tahurat min alhayd fi athna'i ramadan لم يصح صومها بقية اليوم لوجود ما ينافي الصيام في حقها في أول النهار وهل يلزمها الإمساك بقية اليوم فيه خلاف بين العلماء سبق ذكره في المسافر إذا قدم مفطرا وويت دبو وسنك ودن در هيل ماكو هاتك لور رمضان سوما ماكو ساهتاكو كو هوري هر يلدمن wato ko lutti har ñalde man ɗo ngam wato ko riwortirta be suuma e man ha haqqe debbo man ha aral ñalowma ɗon bi mana o haɓɓayno anniya e wakkati anniya haɓɓete nden hande anduɓe diina man himɓe fikhuɓe mbiyata kadi har lismoto debbo man o tebbito kadi ta o ñaama ko hori har ñalde man na ɗo man ɗo ɗum luura non hakkunde maɓɓe en bolwino ko laarani luural man har jaaɗo jahangal to wari yottake yando han ñalowma ramadan o wari o yottake ha wuro maako alhaali maako o jarɗono wa ida tahurat fi lleyli fi ramadan walaw qabla alfajri bilahdatin wajaba alayha alsawm liannaha min ahli alsiyami wa laysa fiha ma yamnacu fawajaba alayha alsiyam wa yasixu sawmuha xiinaidin wa in lam tagtasil إلا بعد طلوع الفجر كالجنب إذا صام ولم يغتسل إلا بعد طلوع الفجر فإنه يصح صومه لقول عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم يصبح جنبا من جماع غير احتلام ثم يصوم في رمضان متفق عليه والنفساء كالحائض في جميع ما تقدم haala kiita debbo atomo al'ada mum wari derɗiraɓe julɓe en bolwata ha nder lewru ramadan toni debbo o senake har jemma ko o senake on daga watoɓe ceetinayi subaha bi mana buulol ɗellitayi ko leppande ni nonnon o maati o senake o yi karlol ba ɓe mbiyata ha defte fikhu waajibi dow maako o suumo o annino suumaki ñalde man ngam o lattake o dunke nder himɓe suumotoɓe nden wala ko haɗatamo bo suumago man nden ka suuma e man wajibi dow maako nden suuma e maako man saahoto ko o yiiwaki janaba sey ɓaawo ɗellitaaki fajira man o yiiwi bana janaba dunkejo to o suumake nden o yiiwaki sina ɓaawo ɗellitirki subaha bi mana ɓaawo nawminki ɗo man ɗo suuma e maako man saahoto hadisewol ngol Aisha kore annabijo radiyallahu anha o wiyata annabijo sallallahu alayhi wa sallam lattake no ɗon no weete wato wetgo ɗo tawa ɗum alhaali mum janaba dunkejo o janaba dunkejo ɗum woni o moɓodal ko luuti wato hoyɗitirki ngam annabo en hoyɗititta hoyɗitirki ɗum kuuje cheytan wala annabojo hoyɗititta nden annabijo meɗen sallallahu alayhi wa sallam suumo kadi bi mana goɗɗo on oɗon mari saare maako o waɗi sunna nden o yiiwakini ha wato masalan ladan nawmini ha buulol ɗelliti wala ko woni dow maako o suumoto wa innama o juula o yiiwoto tawon iga o juulayi subaha ni har diina meɗen wannu fasa hande debbo hande ɓesnuɗo bo kanko bo kiita maako bana hande mo jam al'ada ba debbo kaylowo har ko saali ɗo fuu deedey ko en mbiɗo non noon kiita maɓɓe fotan kal wa yajibu alayha alqada'u bi adadi al-ayyami allati fatatha liqawlihi ta'ala fa iddatun min ayyamin ukhar wajibi dow debbo o yoɓa ñalle de daɗimo o suumakino kadi kanko wato ɓesɗo ko ma bo marɗo al'aada lewru muɗum ngam Allah ɓangiɗo wiyata har deftere mum wato mo sawayi suumago nder suuma e man bo lima ñalɗe goɗɗe feere o yoɓa deedey limgal ñalɗe ɗe o yarino
وسئل عائشة رضي الله عنها ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة قالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة رواه مسلم. عائشة كوري النبي جو كانكو من ويماما بمبيئة منوياك دب كيلو واتو ويبان سوميك أما ويبتا جلده den o wiyata ɗum ɗonno wapa amin jaman annabijo min ɗo umre yopki suuma e amma min umratake yopki julde wato diina islam be hoygo muɗum gam julde kala nde weeti fu wato julde ɗo juulete wakkatiji 5 ɗum wonan ɗum saɗan ɗum debbo haylowo to wiyama o yoɓanno ɗum wala ba suuma e hunde warande har nduuɓu fu marra gotel. القسم التاسع المرأة إذا كانت مرضعا أو حاملة وخافت على نفسها أو على الولد من الصوم فإنها تفطر لحديث أنس بن مالك الكعبي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وضع عن المسافر شطر الصلاة وعن المسافر والحامل والمرضع الصوم أو الصيام أخرجه الخمسة وهذا لفظ ابن ماجه ويلزمها القضاء بعدد الأيام التي أفطرت حين يتيسر لها ذلك ويزول عنها الخوف كالمريض إذا بري ووي دبو يبر جين يبر كولارني جبهم بهر سوما يكنكوني دبو oɗon musnaɓi koma bo o gamɗo bimana oɗon mari reedu nden o huli dow hoore maako koma bo o hulani ɓiyiko mo o musnata man to o suumiɗo ɗum torran ɗum ko ɗum torran mo ya e man ka o yara kadi gam hadisewol anas sahabojo annabijo o wiyata nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wiyata andu jawmirawo subhanahu wa ta'ala liɓani jahowo jahangal reeta julde muɗum en bolwino ha khutba meɗen jum'are to a yahan jahangal nangal geddal ɗo man ɗo kala julde juuletende darɗe 4 fu nde wartan darɗe 2 sina magariba be fajiri magariba ma darɗe 3 wala no sendoro e fajira bo darɗe 2 wala no sendoro ɗo man kadi o wiyata hadise o man jawmirawo liɓani jahowo jahangal reeta julde muɗum bimana ittani ɗum reeta julde juula reeta non fayin hande jahowo jahangal jawmirawo liɓani ɗum kayum be debbo gamɗo bimana marɗo reedu e musinanɗo liɓani ɗum suumaye bimana wajibay dow muɗum suumotoɗo yaha jahangal debbo on to oɗon mari reedu ko o musnan nden lismake mo kanko debbo man yopki ñalɗe ɗe o yari man ɓaawo to ɗum hoyanimo e to kulol ngol o hulata dow hoore maako ko dow ɓiyiko goo bo natti dilli bana ñawɗo en mbino to yamɗiti. alqismu l-ashir man ihtaja lilfitri lidaf'i darurati gayrihi ka inqadhi ma'sum min gharaqin aw hariqin aw hadmin aw nahwi dhalik fa idha kana la yumkinuhu inqadhuhu illa بالتقوي عليه بالأكل والشرب جاز له الفطر بل وجب الفطر حينئذ لأن إنقاذ المعصوم من الهلكة واجب وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب ويلزمه قضاء ما أفطره يبري سبور دراب جلوه كولارني جبهم بن ونتهاندر لورسومي كومي بكا يوغو ngam o dunya larura gotka feere larura tana maako bana o yiɗi ha o softina yonki ki jawmirawo harmini mbareego ɗum woni yo njoolu ko ma bo ngulu ko ma bo hande yirbu bima'ana goɗɗo on oɗon nder ndiyam o wawata nginam o yolan an a wawi nginam aɗa suumi a wala sembe wato nastugo ndiyam man ɗo a wurtinamo sina to a yewi ɗo man ɗo goɗɗo yewan ngam softa yonki man hisna ɗum maaygo non to goɗɗo wande ngulu ko nandi e muɗum taari ɗum a wawan softingo mo to a yewi amaran sembe
ko ma bo babal on yirbi wato yibbi hande maadi gondi feere ko ma bo ɗum saare on yibbi dow maako a wawan to a mari sembe bimana be yewkima a mara sembe a ɓangta ko woni dow maako man a wurtina nafsu man kanjum man ɗo wato dungani goɗɗo yewa o wi bal wajibi ma wato to banni kam wato wajibi dow neɗɗo yewato ko wala o marata sembe sey to o yewi man nga o softina yonkiki jawmirawo harmini mbarego bakiɗo o wi ko wajibi timmata be muɗum bo ha qaida fikhiya ha usulul fikhi o wi ɗum wajibi bimana wajibi dow maɗa to a wawi a softina yonki to kimbareteɗo a haɗa kimbarego jawmirawo hitay dow maki kankiɗo kimbareteki to a wawata hisnuki kiman sina to a yari wato a ñaami a mari sembe nden ka wajibi dow maɗa a ñaama a mara sembe ngam a hisna yonkiki o wi noon to a waɗi noon lismake ma wato a yoɓa kadi ko a yari man nder man nassata hande goɗɗo on masalan iyam ma ko timmi an man tan wato a wawan wallitiggo mo bimana ɓe koosa iyam har maɗa ngam ɓe coftamo ko ma bo o wari ha o seeke on doole se ɓe keɓa iyam ha nder lewru ramadan ɗo man ɗo hokkugo iyam ɗo ɗum yewan suuma en andi wato wajibi dow maɗa to anga a softina yonkiki a hokka oɗo man ɓawoɗon a yoɓa yato ñalde nde a yewi man wa mislu dhalika man ihtaja ila alfitri littaqawi bihi ala aljihadi fi sabilillah في قتاله العدو فإنه يفطر ويقضي ما أفطر سواء كان ذلك في السفر أو في بلده إذا حضره العدو لأن في ذلك دفاعا عن المسلمين وإيلاء لكلمة الله عز وجل ويبان كو ويادو نون فاين كوموي بكا يوغو ngam heba sembe no o wara jihadiha lawol Allah har habdugo mako be konnejo Allah ɗo man ɗo o yewan nden o yoɓa ko o yewi man ɗo fotan wato jihadi mako man oɗon nder jahangal on oɗo yehi wadgo jihadi ko ma bo oɗon ha wuro mako nder konnejo wari ha hippomo ngam wadgo non man ɗo duyango wato o duyanan julɓe sharri oɗo man bimana o haɗan oɗo man torrugo julɓe e ɗum townugo kalimawol jawmirawo kangol wali kalimatu shahada وفي صحيح مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مكة ونحن صيام فنزلنا منزلا فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنكم قد دنوتم من عدوكم والفطر أقوى لكم فكانت رخصة فمنا من صام ومنا من أفطر ثم نزلنا منزلا آخر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم مسبحوا عدوكم والفطر أقوى لكم فأفطروا وكان عزمة فأفطرنا ففي هذا الحديث إيماء إلى أن القوة على القتال سبب مستقل غير السفر لأن النبي صلى الله عليه وسلم جعل علة الأمر بالفطر القوة على قتال العدو دون السفر ولذلك لم يأمرهم بالفطر في المنزل الأول ووي كهلة من دو صحيح واتو حديث والشاهين قل إمام مسلم في الليل أبو سعيد الخدري صحابو جو النبي جو ويتا من بدين جهانغل بين ولاد الله صلى الله عليه وسلم جهانغل من ها مكة den alhaali amin yande min mbaɗa jahangal man ɗo min cuumiɓe nden min jippi nokkure wonde feere min koɗi har muɗum nder nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiyata onon ɓe on ɓaditake konnejo moɗon nde on ɓaditake konnejo moɗon bo yarki moɗon har suumayɗo kanjum ɓurani on sembe o wato ɓe paami har ɗo ɗum ruksa on annabijo hoytinani ɓe nden lattake nder maɓɓe kadi on mo suumi on mo yari nden o wiyata fayin min hoɗi wato hoɗorde wonde feere nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en andi jahangal man ƴummago Madina yaha Makka ɗo ɗum woodi sangeje bima'ana jaman ɓoymana ñalde woore goɗɗo yottoto kanjum ha ɓe jippi man ɗo nde ɓe ɓaditi konnejo maɓɓe nulaɗo wiyata ɓe onon ka jango on pottan be fajira jango on pottan be konnejo moɗon
kamɓe woni heferɓe wato qurayshinkoɓe annabijo wiyata yargu kañum ɓurani on sembe nden ka jare bimana ngewe suuma e moɗon ɗo latti ɗum umrore daga to annabijo nden an sahabojo go o wiyata ɗo kamin ngewi kadi ha hadisewol ngolɗo woodi ko sappanta en holla wato sembe dow heɓugo sembe dow wato no habda be konnejo kanjum ɗum mari ɗum sababu on wato kayum bo feere mum ko larani jahangal ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam waɗi illa ha umrore maako nde o umri arandere wato ko larani haala yarkiɗo o waɗani ɗum sembe wato dow habdugo be konnejo ko luuti jahangal ngam banni wato o umrayɓe yargo ha hoɗorde maɓɓe wonde feere arandere no kam ngam ɗo ka ɗum laranino jahangal wa kullu man jaza lahu alfitru bisababin mimma taqaddam fa innahu la yunkaru alayhi i'lanu fitrihi idha kana sababuhu dhahira كالمريض والكبير الذي لا يستطيع الصوم وأما إذا كان سبب فطره خفيا كالحائض ومن أنقذ معصوما من هلكة فإنه يفطر سرا ولا يعلن فطره لئلا يجر التهمة إلى نفسه ولئلا يغتر به الجاهل فيظن أن الفطر جائز بدون عذر ويتكوم يدنغني دمواتو يركها لور رمضان be gotel nder sababuji ɗi en limtino ɗo o wi wala goɗɗo fu warata ankarna dow maako felamo dow haala man to o wanginorake be yarki maako lewru ramadan man to ni wato sababu yarki maako man ɗo ɗo wangi bana o ñawɗo ko ma abo o dottijo tampuɗo o wawata suumago amma to sababu yargo maako man ɗo suuɗi wala no goɗɗo heɓtira sababu man bana hande debbo mo al'ada mum wari ko ma bo mo softi hande nafsu haɗaki mbareego daga halakuye a wari no a hisni goɗɗo wato oɗo dow halkugo hunde feere waɗi ɓiɗɗi mo masalan aɗon no suumi a yi goɗɗo feere waɗi accident mota ɗo ɓiɗɗi ɗum wato no a heɓra sembe ha a heɓa no a ɓiɗɗita mo a wurtina oɗo habda be nawarla ɗo man fu ɗum nastan nder man dagantoma wato a yara suuma e maman ga a heɓa sembe to ni wato a wala sembe ni sey to a yarita on kam o wi ɓeɗo ka fu wato no ɓe jardata man ɗo be sirri ta ɓe banginoro be yarki maɓɓe man ɓe gi goɗɗo on o jaalirɗo na o ñawɗo na o mawɗo nden ɓe gimo oɗo yara badima woɓɓe feere foɗanan mo tuuma ha nafsu maako e ta woɓɓe feere jahili en bo estitoro be ko o waɗi man ɗo ɓe gikka wato yarki ha lewru ramadana ɗo ha nder ñalowma muɗum dagi ɗum ko goɗɗo wala geldol وكل من لزمه القضاء من الأقسام السابقة فإنه يقضي بعدد الأيام التي أفطر لقوله تعالى فعدة من أيام أخر فإن أفطر جميع الشهر لزمه جميع أيامه فإن كان الشهر 30 يوما لزمه 30 يوما وإن كان 29 يوما لزمه 29 يوما فقط والأولى المبادرة بالقضاء من حين زوال العذر لأنه أسبق إلى الخير وأسرع في إبراء الذمة ويجوز تأخيره إلى أن يكون بينه وبين رمضان الثاني بعدد الأيام التي عليه لقوله تعالى فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع فهو خير له ومن تمام اليسر تأخير قضائها فإذا كان عليه 10 أيام من رمضان جاز تأخيرها إلى أن يكون بينه وبين رمضان الثاني 10 أيام ووي كدي واتو komoy wato yopki suuma e nder geɓe limtanoɗe go woodi nder maɓɓe ɓe tammi yobgo e woodi nder maɓɓe bo muudoɓe hande mo yobgo wato ɗo wajibi dow muɗum wajibi dow maako o yoɓa kadi be limgal ñalɗe ɗe o yari man ngam ni aya qur'anu holli en to ni o yari wato lewru ndu fuu maaru wajibi dow maako o yoɓa ndu fuu maaru to lewru man ndu laatake ñalɗe 30 ko lismotomo wajibitto dow maako yopki man ɗo ñalɗe 30 hande to lewru man ndu wa'i wato ñalɗe 29 ɗo bo ko lismotomo suumago yobgo man ɗo ñalɗe 29 tan
o wi ko ɓuri har yoɓgo maako bo o yawɗo law o yoɓa ko woni dow maako nde hande geldol maako ngol itti fu bimana jahowo jahangal ma to warti hande nyawɗo bo to yamɗitini hande debbo bo hande to al'ada mum timmi e ɓesnuɗo bo non man o wi ngam kanjum on ɓuri yawɗago ha huwugo hayru e kañum bo ɓuri yawɗugo wato ha barra anago zimma mako hoore mako nden dagantomo kadi en mbiyata harmi dow maako dagantomo o sabbitina ko woni dow maako o yoɓan man ɗo ha lutta hakkunde maako e hakkunde suuma e garanɗo limgal be ñalɗe ɗe o yarino man ngam jawmirawo aya ka jawmirawo waddani en ɗo holli ɗum hoyende e nder timmede ha nder hoyende bo dagantomo o sabbitina ko woni dow maako o yoɓa man hatta to ko lutti dow maako no ko o yarino ha lewru ramadan man ñalɗe 10 dagantomo o sabbitina yoɓgo ha latto hakkunde maako e hakkunde ramadana garanɗo ñalɗe 10 nden o ƴumma o yoɓa ko won dow maako wala yajuzu takhiru alqada'i ila ramadan athani biduni udhr liqawli aishata radiyallahu anha kana yakunu alayya as-sawm min ramadan فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان رواه البخاري ولأن تأخيره إلى رمضان الثاني يوجب أن يتراكم عليه الصوم وربما يعجز عنه أو يموت ولأن الصوم عبادة متكررة فلم يجز تأخير الأولى إلى وقت الثانية كالصلاة فإن استمر به العذر حتى مات فلا شيء عليه لأن الله سبحانه وتعالى أوجب عليه عدة من أيام أخر ولم يتمكن منها فسقط عنه كمن مات قبل دخول شهر رمضان لا يلزمه صومه فإن تمكن من القضاء ففرط فيه حتى مات صام وليه عنه جميع الأيام التي تمكن من قضائها لقوله صلى الله عليه وسلم من مات وعليه صيام صام عنه وليه متفق عليه ووليه وارثه أو قريبه ويجوز أن يصوم عنه جماعة بعدد الأيام التي عليه في يوم واحد قال البخاري قال الحسن إن صام عنه 30 يوما 30 رجلا يوما واحدا جاز فإن لم يكن له ولي أو كان له ولي لا يريد الصوم عنه أطعم من تركته عن كل يوم مسكين بعدد الأيام التي تمكن من قضائها لكل مسكين مد بر وزنه بالبر الجيد نصف كيلو و10 جرامات ووياتك لدغنتاكو نتلو مسوما واجب دومم يبان o sabbitina yoɓki suumay maako man ha lewru ramadana man wondu feere wara nasta lewru suumay wondu feere wara nasta na ɗum geldol golngol feere woni dow maako ngam ummul mu'minina aisha o wiyata adi wato ɗon no lattodo am suumay mi yoɓanno ha nder lewru ramadan mi wawata yoɓgo suumay man ni sina ha wayrordu suumay nden ɗo man ɗo sabbitinki maako soyde yoɓki maako lewru ramadan wondu dow maako ko ñalɗe muɗum ha lewru wondu feere wara nasta lewru ramadan man ɗo wajibinan wato suumay man wa'otira dow maako ko o yoɓata man ɓadima ma wato o wawata yoɓgo kadi to ɗum ɗuuɗi ko ma bo ha o mayne o yoɓay ngam en anda suumay ɗo ɗum dewal on toggitittongal garangal kala hitande fu marra wato banni kadi dagantako mo o sabbitina dewal man ha wakkati gongal feere wara bana julde ɗo dagantako ma a sabbitina juuluki zuura ha wakkati asira wara nonnon dagantako ma a sabbitina asira bo ha magariba wara toni wato geldol kaɗangol mo suuma e man ko ma bo dagantomo o yewa man ɗo ngol ɗo ɓeɗi ɓe maako bimana ngol tayray ha mayde waranimo masalan oɗo yaha jahale o wartay ha maako ni ha mayde wato waranimo wala ko woni dow maako ngam Allah ɓagiɗo wajibini dow maako ñalɗe goɗɗe feere o yoɓano to o warti nden o hemñinay o waway yoɓgoɗe
ɗum yani kadi ɗum accimo bana on maayɗo iga suuma e nastayi lewru suuma e nastayi lismakimo o suuma e man non mo wajibi dow mum yoɓa bo ngam geldol gongon feere masalan o ñawɗono ko ma bo o jahangaljo ko ma bo hande oɗon mari reedu bana debbo ko ma bo hande masalan oɗon no musna ɓiyiko ɗum fuu majum to o heɓay yofti ajal waranimo wala ko woni dow maako amma to o heminake yofki man nden o yeebi o yoɓay ha mayde waranimo ɗo ka galo maako wato sumantomo ñalɗe goɗɗe feere ɗe o hemñini yoɓgo go bimana galo maako wato ngam hadisewol annabijo sallllahu alayhi wa sallam cahingol wiyata ko moye maayi nden suuma e ɗo wajibi dow muɗum yoɓanno nden o yoɓayi ɗo man ɗo galo maako suumanomo komo woni galo maako bo kanko woni donowomo ko ma bo bandi ko koronatamo ɗo man ɗo daganto wato jama'are nder wato bandiraɓe maako man ɓe kawta ɓe joɓanamo wato ñalɗe ɗe gonnoɗe dow maako ɗe o suumakino ɓe kawta ɓe joɓanamo ñalde woore ngam banni imam Bukhari wiyata o wiyata Hasan wiyata to ni wato yimɓe hawti worɓe on ɓe hawti ɓe 3 nden ɓe cuumani goɗɗo ɗonno dow suuma e dow muɗum wajibi dow muɗum yoɓano suuma e man ɓe kawti ɓe 3 nden mayɗo man bo wato o suumakino lewru man du fuu nden ɓe kawti ɓe 3 ɓe cuumani mo ñalde woore o wi ɗum dagoto ni kadi na yeɗɓe woɓɓe feere ɗon wato nde ɓe famay diina boɗɗum ɗo ɓe hawta dotti en maɓɓe masalan ɓe suumano ɓe ñalle 3 ɓe mbiya julde waɗi na non fi woni goɗɗo on to o maynama nden suuma e ɗon no dow maako o yoɓan kanko on to oɗon mari bandiraɓe maako masalan ha bandiraɓe maako man ɗo e gaɗan ɓe 3 o suumakino bo lewru timmundu nga o ñawɗo ko ma bo o woodi geldol nden ɓe kawti ɓe cuumanimo kamɓe bandiraɓe maako man o wi hande to o woodi galo man bimana bandiko man ɗon donowomo man nden bandiko man wi kayum ka suumatako yiɗa suumago suuma e man ɗo kaɓe koosa har ko acci ko roneteɗo ɓe ñamna miskini en dedey limgal ɗe ñalɗe ɗe o yarinogo kadi to walo galo mako man wi suumantakomo nden miskinijo man en andi no hokkete muudore nden ha sha'iru o wolwani ɗum ha ɗo ha alkamari ñametendi mbondi ndi wato ndi mbondi man ndi wonnaki kayri man ɗo wato ko ñamnete miskinijo man ɗo ɗum waɗan reeta kilogram 10 en bolwino ɗum ko sali ikhwani hadihi aqsamu nnasi fi ahkami siyam شرع الله فيها لكل قسم ما يناسب الحال والمقام فاعرفوا حكمة ربكم في هذه الشريعة واشكروا نعمته عليكم في تسهيله وتيسيره واسألوه الثبات على هذا الدين إلى الممات ويتأونون دررابه ndaɗo geɓe 10 non geɓe himɓe no ɓe gonata har suumay har kiitaji maɓɓe jawmirawo waɗani ɓe sharia ko moyjo fu be kiita muɗum dedey ko leeɓotirta be darorde muɗum e yaake muɗum nden onon julɓe ande gonintaku jawmirawo moɗon ha sharia ka sharia islama ɗum diina on koyka a tawan ɗo yaadi ko be moyjo fu goɗɗo o ñawɗo ko ma bo o mawɗo ko ma bo o jahowo jahangal ko ma bo laru goɗɗo feere wato feƴƴi dow maako ɗum fuu majum ɗum wonata hunde woore noon bima'ana sey noon ɗo wala wato gurtodoral gongal feere o wi ngam banni to on paami ɗo gonintaku jawmirawo moɗon ha sharia ka on getta nemaji jawmirawo gonɗi dow moɗon ha hoynango on e hoytinango on nden tore jawmirawo subhanahu wa ta'ala tabitina on dow diina ka ha mayde اللهم اغفر لنا ذنوبنا حالت بيننا وبين ذكرك واعف عن تقصيرنا في طاعتك وشكرك وادم علينا لزوم الطريق إليك وهب لنا نورا نهتدي به إليك اللهم أذقنا حلاوة مناجاتك واسلك بنا سبيل أهل مرضاتك
اللهم أنقذنا من دركاتنا وأيقظنا من غفلاتنا وألهمنا رشدنا وأحسن بكرمك قصدنا. اللهم احشرنا في زمرة المتقين وألحقنا بعبادك الصالحين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يوم دوارين en jangi ha sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam o lattake no to ɗon no du'a sahabo en ma ko wiyan amin nene nedi jullo futa anana ɓe ɗo du'a an bo aɗo jooɗi wala ko a wolwata a wiyata ko amin Allah jabanen